On retard jooni no tampini min, parce que nokkeeli buy ɓe faalde ƴettude fulɓe ɓen golle. Ɓe alaa problème fulɓe ɓen, ɓe hoolii ɓe. Jallo alaa problème Libéria. A sanzataa innde ma, a wiyateta, a yahataa Libéria ƴettegol golle wiyeteɗaa Coulibaly. Yeggutu ɗum. Ma wiyeteɗaa Bangali. Ma wiyaa ko Camara wiyeteɗaa. Ɗum alaa Libéria. Menen ko min fier e ɗum. Ko woni, min alaa qualifié ɓe jannguɓe suffisamment. Ko seeɗaaɓe. Ɗum ɗon kadi mi anndinay on. Sierra Leone no mari on atout ɓuri men. Meɗen weltanii ɓe ɗon, parce que mokobaaɓe mawɓe men yawnooɓe Sarlon ɓen ko finuɓe. Ko wonnooɓe en avant e yaltuɓe men ɓen fow. Parce que sa calculi e no fulɓe ɓen intégriri nder Sierra Leone non, a taway ɓe intégri ɓuri la Guinée. Anndi non ɗum ɗon ko faiblesse la Guinée non, ko faiblesse jeunesse o. Jooni Dansa Kourouma e Mamadi e o groupe bandi ko mooɓi hoore mon ɗo, no waɗina on ko faalɗon, ko faalaɗon e ko on faalaaka. Des petits comme ça. Jooni non ko onon e ɓe janngidi l'école. Ko onon e ɓe wi'i oɗon hawti république gooto, république fenaande. Onon ko on meeneteeɓe, miijitii an jannga l'école, heɓa diplôme e ndin leydi. Ɓe wi'a ma ko ya sanzu innde ma nden si a heɓay golle, ma ko ya sanzu innde ma nden fii ya recruté. Mais ko e leydi on ndi onon wonɗon. Jooni non ko on majorité. Menen sa yii miɗo ara ɗo miɗo wowla, ko mi wowlitii ɗum, mi wowli ko Fuuta on woni lan addude ɗo. Mi suuɗaa on ɗum, ko Fuutankeejo haali Pular jo min mi darani. Min mi daranaaki on ngoy la Guinée. Parce que pour moi, la Guinée n'existe pas. Parce que Fouta n'est pas représenté. Fouta n'est nulle part. Fouta alaa e nder histoire Guinée on. Fouta n'est personne en Guinée, o considéraaka. O janngi l'école ɗon, o jannga, imo waawa arɗo. C'est-à-dire ko comme n'importe, o alaa, c'est-à-dire il fait pas partie des décisions. O naa ƴetto décision. Min mi jonni on ɗo exemple, ko honto mi remarque faiblesse on. Kadi, ndaare toutes les ambassades de Guinée wonɗi e aduna on ɗin. Sa yehi, sa tawi 20 personnel, ko pullo gooto tawata. Ɗum kadi, plus souvent ko debbo, hara kadi ko maninkaajo ƴetti mo ma soosoojo. Ko wiyeteeɗo Madame Kaba, o wiya ma Diallo Kaba. Jiɓoɗaa ko honɗum woni ɗum. C'est-à-dire, ko leñol complexe ngol ka leydi mayri quoi. Jooni non ko kayri woni majorité. Ko ɗum wonɗen débattude ɗo, ko fii en yaltu ka iri ɗen ɗo, en araa ɗo débattugol fii en yiɗindir, ma fii en wowlindiran beau discours ji. Kono a doit faamude histoire on. Min naa mi Guinéen. Min naa mi winndana on constitution. Min hay chef quartier mi wonataaka mon. Min naa mi Guinéenjo. Ko mone leñol ngol, ko ɗum hawtindiri en ɗo. Min naa goɗɗum ngo. C'est-à-dire, pétrole, hara on riisu Guinée, wawɗo wa honɗum de. Min